andi ɗum ɗon mi accana ɗum ɗon goto. Ko woni gorko si jombi yo wondu e ɓeyngu. Non, on va consommer, on n'a rien, mais on va consommer. Merci. C'est vrai, on n'a rien, mais on consomme jusqu'au matin. Mais tôt ou tard, la Guinée va changer, Inch'Allah. On s'en fout, hein. Les hypocrites, là. Ko ɗum addu ma ɗum? Iwroɗaa lan min. Acciti ngal bafal, pottiɗo. Pottano lanɗo. Ko ɗum addu ma ɗum? Mi lanndima ko addu ma ɗum. Enɗan on ɗan, enɗan on ɗan woni hakkunde. Giggol on ɗum. Sa wowli innde giggol, bama e, ko ɗum addu ma ɗum? Yaandi no signa ka commissariat. Ñande tippuɗaa ɗo o yo mi nattu kay dini ɓe ɗuɗɓe. Yeggital amour an ngal. Amour an. He, feƴƴi. Feƴƴi. Yalti. Yalti. Feƴƴu. Feƴƴu. Yaltu. Yaltu. Yalti fa. Yaltu. Yaltu. Amour an longal. Yaltu. Andi. Wiimi ya yaltu. Sabu. Sabu ya. Sabu. Sabu ombo. Sabu ombo. Sabu ombo. Sabu ombo. Sabu ombo bama. Yalti. Yalti. No metti aduna ɓe. Ñande tippitiɗaa ɗo, ñande tippitiɗaa ɗo, woko commissariat nde ñande waaloyta. Kono o sularjo ɗaɓɓata kan ɗo. Gila on nde tuma. Gila on nde tuma. A mone no woodi. Amba mo jiidi ke heɓay mone. Ɓeyɗo, ɓeyɗo heɓay mone. Min mi heɓay mone. Hali kam mo. Jiwo. O bobo no laba. Kono ɓuri labeede nene. Sofiane. Nam mbiro. Nene. Ami. Amen. Ange o. On jombidiri dewgal sunna e farilla. Laaɓungal bos. Ko muñal noon. Ko muñal nafata. Sa yii yimɓe ɗiɗo wondi, anndu gootol no muññi. Maa ɓe ɗiɗo noon hiɓe muññi. Kono si ɓe inni ɓe ɗiɗo noon ɓe muññotaako, kala hanngal dewgal yaarata yeeso. Anta ndaar no o wayrino. Maa hara mo jogii jikku gooto, mi anndiraano noon. Hara on haɓay soondo kala soondo. Menen mawɓe men ñaaway hakkunde mon. An kadi Sofiane, da rendi ko boobo ni. Kecco ɓir. So waɗiima goɗɗum, mi faalaaka yo junngo ma hewtu mo. So waawaari regilde entre mon onon, aree tawon lan. Kono ta tawo e mawɓe makko ɓen de, anndutu ko jigee jikke ɓe okkiri en o. Hiɗa anndi, ɓay naafere ma annda. En sonjaaki panndi few fii makko. Few ɗum ɗon dey. Mawɓe makko ɓen teddini en moodi yer ko gasta ko. Awa fii Allah mi yer teddungal ko neɗɗo heɓata ka esiraaɓe mon ko. To nan wowo, to yiw piiji ɗin fow, rondo ɗon, koko mon wonɗo. Ɗo koko moodi mon. O nani, esiraaɓe. Min ko mi neene mon, ko mboobo. Neene. Na. Accu hakke mi jaɓan. Mi jaɓanan huunde wootere. Min ton wuufinan hay wi'ugol kon esiraaɓe am. Min wonaa on esiraaɓe am. Ka wonɗon ɗon neene moodi am. Ko ɗon wonɗon neene am. No wasi tawi haray ko onon heɓimmi. Hari hanki ko neene gooto mi mari. Kono hannde ko neene ɗiɗo mi mari. Alhamdulillahi rabbil alamina, ko ɗum mi faala. E kadi konko on ɗon haalde ɗon innugol men haɓa ma ɗum men sonka ma piiji gol ton. Ma ɗum affaire miile. Min o mo siti ɗo, min nano mi wayi. Mi hi'u ɓe. Ɓe hi'i mi, ɓe inni ɓe yiɗi lan. Min kadi min miɗo hiɗi ɓe. Ɓernde laaɓude, na ɓernde ɓaleere mi yiɗi ɓe. Bobango miɗo anndi ɗa mari barki. On yi o jawdi? Lannay piiji ɗin fof, lannay. Nene, haray miɗo faala ɓeytude ɗo seeɗa. Ɓay min a heɓi debbo, iɗa mari barki, nani? Debbo si, gorko si no mari barki, mawɗo mum seeɗa ni, o heɓay debbo moƴƴuɗo, a heɓi debbo kelɗo. Ɗaɓɓani men. On nene, haray mi faala ɓeytude seeɗa, mi ɓucca. Haray pellet, Allah tagaɗo e ɗo reeni ko jiwum en tunni. Bobo pen. O ɗo ko payko. Ɗon anndi noon ko wonduɗen kon ka suudu ga. E ɗum ɗon en ara e mum, mi wolnay mo jooni. Awa, wowle. Mi laaɓinanay mo fof. Ɓay mi anndani ni on si heƴa e joge wure. Ta yelano mo ɗum nani. Ɓay mi wayrimo to. Ami. Fii ɗum anni minen. Na o tun mi jogi, miɗo jogi miñam makko. O bobo ɗo le mo piyani lan. Ɗum ko problème non. Miñam makko. Min faamondira e makko. O aray ɗo wonde o menace amen, men fof amen. Min ko mi innay ma, ko ya muñño ko yiwɗa o. Ko dewgal arɗa. Hay sugo barero mi yi ɓaawo mon ɗo. No ndu wawi waade o. Mi hiɗa en ɗo ɓuri ka hiɗu non ndu ɗo. Eyi, kori meɗen nganndi mo min wonma wolande fii mum o. On ɗon ko yaltuɗo juuɗe. Ko yalti juuɗe wo, ko yalti ɗo ni min heɓi hannde balɗe tati. Min humpitaaki mo. Ɓay noon ko wowɗo yawde wonoya. Nema ko jeeya. Arta. Donc ko mi innay ma chambre ma on sokama. Soka chambre ma. Moodi an de, ko moodi an ɗon kadi. Miɗo anndi ko moodi ma, kono mi faalaaka ya mono sabu makko. Ƴettay sa yii ndin kadi. Eyi, selama noon nani. So mi defi jooni mi hokkoyi ɓe ñaami yaa ɓe haali. Si miɗo mari mi hokkori ɓe, kono mi mari ko ɓe ƴetta. Na aray lanni. Mo anndi koy ko toolaajo an on noon. Allah, ko Allah yeɗi debbo o, o jaɓani. Min anndi nene yiɗa lam. On ɗon ɓe yiɗi. On ɗon si darnama ɗa. Min e an e 10 darnama ɗa, ko on ɓe ƴetta. Ye kori accu. Sa yii miɗo haɓɓiti e makko, miɗo maapi no feewira Sofiane. Ko ɗum ɗon, an on miɗo anndi fii ma on a gayni aduna ma on. Alan ni feewde. An on miɗo anndi Allah dandu a yilti a wadde sugu ɗin piiji ɗon. Kono iɗa anndi on ɗon kadi. Ndeya ñande o ari o jaroy beere haa o daroy numéro. O ari o joŋi ɗo, o tuuti haa ka dambugal. Kodi senoya. Ɓe ari ɓe, kamɓe ari ɓe dogi e mawlugol ɗuwa o fiita mi yi'o. Bobo an on mi ɗaɓɓi. Na kamɓe woni mo bonnude. Piiji ɗin fof mi ronku. Ko Allah yeɗi on tigi kon a mara feere. Nene, hande mi sunaaki. Nene, hande mi holaali. Nene, hande mi anaali. Nene, hande mi. Nene. Nene. Wi ko an bo ɓe alaaka. Bama. Ko honɗum addu ma ɗo ɗon? Bama. Ton, a bonna lan dewgal ngal. Ko honɗum addu ma ɗo? Ko honɗum addu ma ɗo? Ko bonnugol lan dewgal ngal faalaɗaa? A taw ko fotteten kon ka yaasi no renanaade ma ko argol haa ka furgere suudu ka moodi am. On mo jombo ma? Yaltu. Si, ko mo jombo ma ɗo? Ko mo jombatammi? Soufiane. Ko Soufiane kan. Nene. Hey! Ko bonɗo nene ma? Anndi a suli. Soufiane, koto a nene goto. An koto a nene goto no ama jombude. A feeti. Haala sulaare. Ɗa anndi on. Ɗa anndi taw hay moodi am. Ɗa anndi hay famille moodi am. Ko haalta ɗon. Min ko ɗo woni kamin, ko baabe an dari ɗo, teddungal ma. An hiɗa waawi jombeede ɗo. Aɗa an. Nene. He. Nene. Ɓe ka jaami'u bama. Yaltu. Wala ko sukinaade. Aɗo. Abbe. Ko sambura. Nene. Eke juulirde. Akkitelan ka akite. Aɗa warde menace alan kamen. Hein? Violation de domicile. Ama accita goɗɗo taw en ɗo. Ka on kellondir. Faalaaka ɓen ɓe tawa en ɗo. Mama accu.